Wa min ayatihi, ene jeyaa e kaawniiɗe Allah kadi, an taquma as-sama'u wal ardu. Asamaan o nana dari e yamiroore Allah. Leydi nana dari bi amrihi, e yamiroore Allah. Min ghayri amadin. Leydi ndi alaa piyoji nanngi ɗum. Aɗa waawno yaɓɓude, jolɓitoɗaa, naata, sabu leydi woni les mum ko ndiyam. Aɗa waawno rippude en tan, mbaɗa e ndiyam maaya. Kono Allah wi leydi nan dari, ay dara. Sa yiɗi ndippa heen a tampa. Asamaan dan dari, piyo alaa, salndu alaa, hay huunde. Te waɗaani gebbol. Ɗum koye kaawniiɗe Allah. Summa ida da'akum, so noddi on, onon tagoore nde, da'watan, noddaandu wooturu, minal ardi, ummaade e leydi. So Allah du wutti, tagoore nde pop ummito faata to Allah, nootoyo Allah. Ñande heen enen fof ma en nganndu ko Allah. Ganndunooɗo ko Allah ɓeydo anndude. Mo anndano kadi ma anndu. Ida antum, ndeke yo njiya onon fof, tukhrajuuna, njaltine ɗon, oɗon e leydi he, oɗon nguuri e noddaandu wooturu. Wona kaari, kaari alaa, ko noddaandu wooturu tan. Ko ngumme. Kala ɗo maayɗo wonno e tagoore ɓe geɗ daro. Hay gooto findintaake, wona no baydaaji ni, kaari umma, kaari alaa. Ko gooto tan, halummu ila ardi rahmani. Ngumma ɗe, nootoyɗe Allah. Kala ɗo maayɗo tagaaɗo ummo daro. Kala ko meenno maayde, hay ko wonaa neɗɗo ummoto. Maleyka mum, jinne mum, seyɗaane mum, ndiwri mum, kullon mum, fof mbiya geɗ, ndaro, nootoyo Allah. Ummo kaari alaa, ummo kaari alaa, findin kaari, ummo alaa. Ko gootol tan. Allahu akbar. Wa lahu man fi samawati wal ard. Ene woodani Allah ko woni e asamaanuuji, kanko jeyi. Wal ardi, ko woni e leydi, kanko jeyi. Kullun, denndaangal tagooje ɗe pop, qaanituuna lahu, ko ɗoftiiɓe wonande Allah. Wa huwa alladhi, kanko woni on, yabda'ul khalqa, mo ene fuɗɗa tago. Summa yu'iduhu, caggal tago ngo halkaade nde, kanko ruttata ɗum. O huwa ni ɗaccu ni ruttude mo tagoore nde, o wuurtina ɗum. Ahwanu alayhi, ɗum ɓuri newaade e makko ni. Ay ko ɓe mbiyata ɗum waawa wontude ko. Yo ɓe ƴeew no yimɓe ɓe tagiraa ni tan. Puɗɗuɗo kay, ruttude nde ɓuri weeɓde. O huwa ahwanu alayhi. Kanko ɗum ne ɓuri newaade e makko ni. Wa lahul masalul a'la. Kanko Allah jogii sifa ɓurɗo toowde e sifaaji, fi samawati, e asamaanu, wal ardi, e leydi. Hol on sifa? La ilaha illa Allah. Kaanduɗo e reweede e goonga alaa so wonaa kanko. Wa huwal azizu, kanko woni poolɗo e laamu makko. Al hakimu, ñeeñuɗo e tago mum. Daraba lakum. Allah waɗani on, onon heefereeɓe ɓe, masalan, tindol, min anfusikum, e nder mon, paamon, ƴeewon. Hol ngol tindol? Allah wi, hal lakum, yeti ene woodani on, onon heefereeɓe ɓe, mimma malakat aymanukum, ɓe ngannduɗaa ene jeyi ɗum ñaame mon ɓe, maccuɓe mon ɓe. Mbele ɓeen ene woodani ɓe min shuraka'a e renndude e mon. Fiima razaqnakum, ko min ngarziqini on e jawɗeele ko, fa antum fiihi, taw onon e maɓɓe sawa'un, onon poti. Mi naamndi on. Maccuɓe mon ɓe njogiɗon ɓe. Mbele ɓeen ene ndenndi e mon ko ndokkumi on ko? Jawɗeele ɗe ittumi mbanmi e juuɗe mon ɗe. Onon e maccuɓe mon ɓe, onon e mumen poti heen. No mbelɗon fof tan mbaɗon, no ɓe mbela fof kadi ɓe mbaɗa. Kono on, mi onon on ƴoƴata. Mi taga lekki, mi taga haayre, mi taga kaŋŋe, mi taga kaalis. Wiyee kadi ko Allah no min ni. Mi jeya huunde kadi mi renda e mum kadi jeya. Ene nanda. In ƴeew tan. Ƴeew tan sa haalfi maccuɗo ma so tawi oɗon ndenda jeya. Ni Allah dey wi noon, wi ƴeewe. Ƴeewe tan ko njogiɗon ko, maccuɓe mon ɓe. Jawdi ndi ndokkumi on, oɗon njogii ndi. Mbele onon e maɓɓe fof mbaddata heen ko wela ɗo weli on? Takhafunahum, saka kulon ɓe. Saka kulon ɓe. Ka khifatikum anfusakum. Hono no kulirɗon koye mon ni. Hono no kulondirton e koye mon onon rimɓe ɓe ni. Oɗon kulda noon maccuɓe mon ɓe. Ƴoƴe. Wallahi ƴoƴe. Ƴoƴe de. Allah wi ma'ana, laysa mamalikukum shuraka lakum. Jeye mon ɗe ndendaani e mon hay huunde. Ɗon noon, fa kayfa taj'aluna ba'da mamalikillahi shuraka lahu. Holno mbaɗirton noon? Ko Allah jeyi ko, mbiyon ko rendidiiɓe Allah. Onon on pina. Kadhalika ni nufassilul ayati. Allah wi ni min peññinta dalillaaji ngootimpaagu hattan amen. Li qawmin wonande yimɓe yaqiluna ɓe ene njogoo haqqillaaji. Bal ɗaccu kay ittaba alladhina zalamu. Rewi ɓeen heefereeɓe ahwaa'ahum belaaɗe mumen. Bi ghayri ilmin tawa ganndal alaa. Faman yahdi man adalla Allahu. Alaa peewnoowo noon mo Allah majjini. Hay gooto. Peewnoowo mo Allah majjini ne woodi. Woni faman yahdi man adalla Allahu. A hol mo ene feewna mo Allah majjini, hol baawɗo feewnude mo Allah majjini? Jawaabu mum ko alaa de. Wa ma lahum alanaaɓe min nasirina e haɗooɓe leepte. O ko pulam. Fa aqim, o wi ñimnu wajhaka yeeso ma. Liddiini wonande diine hanifan. Aɗa ooñi feewde e diine Allah. Aɗa woppi diineeji fof. Aan e kala dewɗo e ma ndewa diine Allah. Fitratallahi tago Allah. Allati no ngoon tago Allah fatara nnasa alayha. Ngo Allah tagi yimɓe e mum ngo. Ngoon tago ñiiɓe e mum. La tabdila li khalqillahi. Gostitagol alana diine Allah o. Ɗum noon la tubaddiluhu bi an tushriku. Hoto gostirɗe ndewon ko wona Allah. Ala. To mbaɗi ɗum. Andi tago ngo Allah tagi denndaangal tagoore nde. To yawma alastu bi rabbikum. To alamu zarri. Nde hay huunde ala. Asamaan ala. Leydi ala. Neɗɗo ala. Jinne ala. Ko wuuri ala. Ko maayi ala. Ko ɓuttiɗi ala. Ko sewi ala. Dow ala. Les ala. Jeyngol ala. Aljanna ala. Ɗum wiyete a yawma alastu bi rabbikum, ɗum wiyete alamu zarri. Enen ko Allah tan woodi. Nela sallallahu alaihi wasallam wi, "Kullu mawludin yuladu alal fitrati." Kala ko jibina, jibinte koye diine. Kala ko jibina e aduna, jibinte koye diine. Fa abawahu noon yuhawwidanihi wa yunassiranihi. Baamum walla yummum watta ɗum keefeero, watta ɗum yahuudiyanke walla watta ɗum annasara. Wa hadha ghayru ma sabaqa fi ilmi llahi. Wa amma huwa fa ilmu. Ay, ɗum ɗo noon, sa nani ɗum ɗo, koko adii to bannge ganndal Allah kam. Ko adii to ganndal Allah, Allah kam ne anndi. Ɓee ɗo yimɓe ko heefereeɓe tan ngonata, ngonta won juulɓe. Ɓe njiɗi fof mbayo ko heefereeɓe ngonata. Ɓee ɗo yimɓe ko juulɓe tan ngonata, ngontata heefereeɓe. Allah kam ɗum anndi to mum to. Wa amma ga aduna ga, so neɗɗo jibinaama, so mawni, baam makko yahanno ko juma, yaada e makko toon. Heddi ganndal Allah, kono baaba kam etiima. So tawi baaba yahanno ko église, ene yaha, ene eggina mo, nawa mo église. Heddi ko ganndal Allah, kono baaba etiima. Ko baaba waklitta. Kono jibinaaɗo fof koye diine jibinte, e diine mum jibinte. Baaba noon waklita mo. So jibinaa koye diine keefeeru, koye keefeeru o jibinaa, kono jinnaaɓe ko juulɓe. So paye yaade njaada e makko jama, so ɓooyi o faata to wannoto. To waɗano to toon, toon faatata. So tawi kadi koye diine Allah o jibinaa, baaba, so ene yaha, tawi baaba ko keefeero wonno, yahanno ko église, baaba na yaadama ko église, kono so tawi o mawnoyi, o ruttoto koto cosaan to, o faata ko l'islam. Nde wonno ko heen o tagano. Allahu akbar. Walakin zalika ad-dinul qayyum. Ɗum woni diine mo ngannduɗaa ko poocciiɗo. Walakinna akthara nnaasi, ay ko heewe makkanaaɓe, la ya'lamuuna, nganndaa gootiningol Allah. Munibiina ilayhi, yimɓe ɓe tawa ko ɓe ruttiiɓe feewde e Allah. Wattaquuhu, Allah wi munibiina ilayhi, tawa ko ruttiiɓe feewde e Allah. Wattaquuhu, kulee Allah. Wa aqimu salata, ñiiɓe e juulde. Wala takunu, hoto laato ɗe, minal mushrikiina, koye heefereeɓe rewooɓe jaleŋeeji. Minal ladina, e ɓeen, farraqu, seernunooɓe, diinahum, diine mumen. Wa kaanu, laati e diine he, shiya'an, ko pelle pelle. Ɓe mbiya ko min ɗum, ɓe mbiya ko min ɗum, ɓe mbiya ko min ɗum. Kullu hizbin, kala fedde e maɓɓe, bima ladayhim, ko woni ɗo mumen, farihuuna, ko ɗum beltorto. Gooto fof ko woni ko wiyata ko ɗum woni goonga, ko heddi ko wona goonga. Ɗum ko seyɗaane. Gooto heen fof ko woni ko tan ne yooɗi ɗum. Gooto heen ko woni ko ene feeɓi ɗum. Gooto heen fof ko woni ko ene yoni ɗum. Aha, gooto fof ene wiya ko woni ko, ko ɗum woni. Mo wonaani ɗum fof wonaani. En ngarii ɗon de enen. Wa idha massa nnas. So tawi heɓi keefeero durrun, caɗeele. Kamɓe heefereɓe so tawi caɗeele keɓi. Da'aw rabbahum, ɓe nodda joom maɓɓe. Munibina ilayhi, keɓe ruttiɓe fewde e Allah. So won lor keɓi keefeero, keefeero o wonta koye noddude Allah. O noddata goɗɗo de. Allah wi, "Humma idha azaqahum minhu." So tawi Allah menniɓe ummorade e mum rahmatan, yurmede. Idha fariqun, jiya fedde minhum e maɓɓe. Yushrikuna, ene ndendina e Allah. Ene ndendina bi rabbihim e joomum en. Jakku, jakku ɗum. Ɓe jedda bima ataynahum. Ko min dokkunoɓe, fatamatta'u, Allah wi dakhmita ɗe. Fa sawfa ta'lamuna, mo on ngandu wattande dakhmitagol mon. Am ɗaccuni anzalna alayhim. Min jippini e maɓɓe sulɗanan dalilu. Ko huwa ma taw kamɓe yatakallamu. Eywa, dalilu o ne haala bima kanu, ko ɓe laatino bihi mushrikuna, eɓe ndendina. Aha, ma taw won dalilu mo Allah jippinani ɓe. Eɓe ndewa ko wona Allah, wonde rewde ko wona Allah ne woodi. Ma taw won dalilu no woodi. Wa idha azaqna an-nasa, so tawi min menni heefereɓe Makka rahmatan, yurmede ko wayno ni'ma. Farihu biha, ɓe belto hen, ɓe murta. Wa in tusibhum sayyi'atun, so tawi bonande heɓiɓe. Bima qaddamat, ko ardinno ɗum, sabu ko ardinno ɗum, aydihim, juuɗe maɓɓe. Idha hum, ndeke yo jiya kamɓe, yaqnaduna, eɓe pitti yurmede Allah. Aha. Allah wi, "Awalam yaraw, mbele ɓe ganda, anna Allaha, Allah kay, yabsutu rizqa." Omo yañana arziki liman yasha'u, mo wela yañande. E jarribade ɗum. Wa yaqdiru, omo fannana kadi mo wela fannande. E jarribade ɗum. Inna fi dhalika, wone ɗeɗo geɗe kalaɗe, la ayatin, ko dalillaji gotin faago hattan Allah. Li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe ene gonɗina Allah. Fa ati zal qurba. Allah wi, rokku jomiraɓe malladal ma ɓe jiiduɗa. Hokkuɓe haqqahu, haqqe mum. Bande en ɓe jiiduɗa, rokku ɗumen moƴƴere. Jokkanɓe en ɗam, ɗigganɓe. Wal miskina. Miskineɓe ne kay moƴƴan ɗumen. Wabna sabili, gonɗo e lawol ene ɗanno. Ko sakko ɗum so won ko jogiɗa. Anani? Gonɗo e lawol ne ɗanno ene janngoya. Walla gonɗo e lawol ne ɗanno ne fay Kongo. Walla ne fay Abidjan, walla ne fay Gabo. Walla ne fay Farasi, ko miskino, so wona miskino na ko yahata. On kadi sa jogii sadaka hokko ɗum. Zalika, Allah wi ɗum khayrun, ɓuri moƴƴande, lilladina, wonande ɓen, yuriduna, ɓe ganduɗa ɓe ene muuya. Wajha Allahi, mbarjitaari Allah. Ko golloɓe, golliroɓe Allah. Ɗum ɗo woni masalan anen jobdi mumen. Wa ulaika, ɓeɗo, humul muflihuna, ɓe mbiyete malaɓe. Wa ma ataytum min riban, kala ko dokkuɗon to bangge masalan anani ɓeydanu jiɗɗon. Li turbu, mbele oɗon ganco fi amwalin nasi. To bangge jawɗele yimɓe mbaɗirɗon noon ko ha dañon gañaari. Fala yarbu, yoɓe gandu. Ɓe gancotako kam, ɓe ngala gañaari indallahi to Allah. Wa ma ataytum min riban. Kala ko dokkuɗon to bangge ɓeydanu. Li turbu, mbele oɗon ganco fi amwalin nasi. To bangge jawɗele yimɓe. Paama so tawi joomu en mbaɗiri noon, walla li yurbu, mbele ɓe ganco. Fi amwalin nasi, e jawɗele yimɓe. Yoɓe paam baɗowo noon kam, fala yarbu indallahi, ɓe dañata gañaari to Allah kam. Sa itti hunde, a rokkiri neɗɗo o pour wooda ko rokkuma. Ganda kam a waɗi, wiyata ka a waɗi ko harmi. Kono ala baraji kam. Ngarta ɗo ɗanngal Farayse. Labbo adda ɗo dimngal leɗɗe fukkan ma. Walla korɗo ƴooga beñuwar addan ma. Walla labo laana. Masalan, seha wowru addan, walla labbo seha wowru addan ma. Walla maabo addan ma loonde. Holko dartata? O dartata ko wutte. O dartani baraji, wona baraji addiri. O addanata baraji to Allah wadde. O ƴewata ko wutte, ko wutte tan o darata, wadde itti wutte tottama. Sharia wiyata ko so tawi aɗa jogii wutte, aɗa waawi rokkude mo ko hono ko addan ma ko walla ko ɓuri ɗum. Tottumo, keɓa ko addi ko. Sa andi a waawa wi nawtu kaake ma ko wi walanama haydara. Oto huɓɓu leɗɗe jannande de. So labbo tan addi kay ene sidi mbabba mum ne waɗɗi dimngal leɗɗe fukkanima. Paama won ko dartata. Saɗa jogii aɗa waawi, huɓɓu leɗɗe ɗe. Sa andi a waawi nawtu leɗɗe ma ƴeewoya to dañƴa ko min mi alanama haydara. Fala yarbu indallahi, sabu ɓeɗo ɓe dañata baraji, wona Allah waɗi. On paami walla on paama? Wa ma ataytum, ko ngadduɗon, dokkuɗon, min zakatin, to bangge sadak. Kala ko ngittuɗaa noon to bannge sadaka. Turiduuna biha. Oɗon muuyiri sadaka o wajhallahi, yeeso Allah tan. Ay Allah wi fa ulaa'ika, ɓee ɗo, humul mudi'ifuuna, ɓe ngoni sowanteeɓe. Gadduɗo sadak tan ko sadak tan. Hay huunde o faanditaaki e ko waɗi ko so wonaa sadak. Ɓee ɗo ko sowanteeɓe baraaji. A faami de? Eɓe ceerti seeɗa, dokke ɗe ne ceerti. O addi tan wutte rokkiima, walla addi 200 rokkiima. O ko baraaji tan ndaarata. Walla o ko almuudo roondiima waare leɗɗe fukkaniima. Walla o ko ɓiye roondiima waare leɗɗe fukkaniima. O ko baraaji tan ndaarata. O fa ulaa'ika humul mudi'ifuun. Ɓe ngoni sowante. Allahu Allah, alladi ko on. Khalaqakum. Sa annda Allah, omo haalan ma hol kanko. O wi Allah ko tagɗo on, humma razaqakum. O arziqini on. Humma yumitukum. O wara on. Summa yuhyikum. O wurtinoya on. O woni Allah. Allah tagɗo on, arziqini on, wari on, wurtini on, ko o wiyete Allah. Hal min shuraka'ikum. Mbele ene jalaŋeeji mon ɗi. Man yaf'alu min zalikum min shay'in. Mo ene waawi waɗande on hono ɗee ɗo geɗe e huunde. Man yaf'alu, mo ene waɗa min zalikum ɗum mon min shay'in huunde. Wona jalaŋeeji mon baawɗo warde. Wona jalaŋeeji mon baawɗo wurtinde. Walla jalaŋeeji mon baawɗo masalan anani wuurnude. Wona jalaŋeeji mon baawɗo tagde. Hay gooto waawa. Baɗoowo ni o ko on wiyete Allah. Subhanahu, senaade woodani Allah. Wa ta'ala, o toowi, o mawni, o seniima. Amma yushrikuuna, ko ɓe ndendinta e makko ko wonaa kanko. Zaharal fasadu. Feeñi bonandeeji. Fil barri, to bannge jeerinde. Jeeri. Toɓo. Famɗa. Walla puɗi. Pamɗa. Mbaasa arde. Toɓo ara. Puɗi mbaasa heewde. Walla puɗi ngara. Toɓo waasa heewde. Wal bahari, to bannge waalo. Bonande kadi feeñi toon. Liɗɗi maayo ne wii dut ndiyam. Hay liingel alaa heen. Waalo fof naati. Gila Fellemme haa Ndar. Alaa ɗo naataani. Yimɓe njabbi. Gese ñaamaama. Wona, wan anndi kay wona heewde ilam addanta heewde gawri. Wona ilam hebbinta gawri, hebbinta gawri ko Allah. Sinno ko ilam hebbinanno gawri, hikka gawri heƴata e Ooro Foonde. Alaa mo jabbaani, alaa to jabbaaka. Fof noon Allah wi bonande feeñi heen. Holko woni sababu? Bima kasabat aydin nas. Sabu ko juuɗe yimɓe paggiti e bonandeeji mumen, ɗum Allah neli tenke, neli koowooje ɓaleeje, ene ñaama gese ɗe alaa ko mbaawɗa heen. Enen hooƴo ñaama gila ndondi ɗen ɗo awdi ɗe. Gila eɗen ndondi ɗo awdi, eɗen ndawa, nden hooƴo ñaama. Sabu tenkere ŋaaɓat hunuko, ŋaawa e nder hunuko mum. Toɗɗo ɓenna. Anndi ko fuɗata. Bima kasabat aydin nas. Yimɓe mbaɗi bonandeeji haa tampi. Mbi haydara mbaɗaani kadi. Ɓe mbi ko mbaɗaani. Goo fof wi ko waɗaani haydara. Yimɓe tuubata. Allah wi waɗiri ni. O wi ko li yuziqahum, o waɗiri noon. O wurtiri tenke ɗe. O wurtiri koowooje ɓaleeje ɗe. E come ɓutte ɓaleeje ɗe. O wurtiri ɗe gese ɗe. Ko li yuziqahum, mbele o meenna yimɓe ɓe. Ba'da alladhi amilu, yoga e ndeen huunde nde ngolluno. Golle bonɗe ɗe yimɓe ngolli ɗe. Allah meenna ɗumen ɗee ɗoo leepte. Mbele ngannda won ko mbaɗi. La'allahum yarji'una, mbele ndutto. Kono noon mbiɗen alaa ko mbaɗɗen, wadde en tuubata. Gooto fof wi ko alaa ko waɗi. Gooto fof won ko waɗi, haa wi dut, te wi ko waɗaani kadi. Jooni noon holno artirta? E jabbitoyde, iya jabbitoy ƴeewa. Ya. Ñammino, ñamɗo gese o. Ñaami gese ɗe ko yimɓe ɓe, wona tenke ɗe. Ɗum noon haade yimɓe ɓe no mbayno mbayni, hay so ɓe jabbitiima ko noon tan waya. O tampini hoore ma. Foftinta ko yimɓe fof tuubana Allah. Goo fof qirro ko kuɗaaɗo, tuubani Allah, Allah yaafo, Allah yaafo. Allah ne yiɗi yaafneede, kanko ko laamɗo. So en kucciti e makko, omo anndi kanko waawi en. Kanko ɓuri en. So en kucciti e makko, enen fof en qirriima on ko mbaɗɗen tan o jaɓat. Kono noon mbiɗen ke mbaɗaani. Aan a wi a waɗaani, min mi wi waɗaani, goɗɗo wi waɗaani, jooni hol baɗo? Ko fof yo ko waɗa. Won mbiyowo min wayi, gooto wi ko waɗa. Gooto fof bone nana e ɗuufi e muɗum. Gooto pop bone nan ɗuufi e muɗum haa heewi, gasata. Te gooto fof waɗaani haydara. Wadde waala ñaame. En jabbi jeeri, en coñaani. En njaha haa Ndar, en soñja haa ɗo weli ɗo. Tan gese njoori. Toɓo darti. Ya haa ɗo welata ɗo tan. Ɗo butaali hankadi wiye waɗi cette ga. Boy wa cammeeje ngufti ga. Tan ndungu darti. Yoori. Ko heddi ko fulɓe njokkiti. Ñaayi haa laaɓi ngarti jooɗi. Ko yimɓe ndumno remde ko lebbi tati ɗi fof. Tata larti. Paarɗen waalo, ndirɗen kadi en fof mbaɗɗen ndirgu woyi. Ruy, paarɗen waalo. Njabbuɗen kadi haa heewi. Tenke mbi haa ngaron e min ga. Kefti kadi. Makkaaji ɓe kolnoto noon, hay makkaaji mbatti ñamde. Hay makkaaji kewɗen ɗi ñaami. Allah wi waɗirini ko mbele yimɓe ɓe ndutto. Yimɓe ko huɗaaɓe, nduttaaki. Anndi annabi Muusa en waɗiino ñalawma gooto eɓe njarno. Toɓo no satti. Eɓe njarno. Allah wi Muusa, on njarniima. Mi addaani toɓam. Won naafiqi nana e nder mon. On haɗi mi addude. Muusa wi, hollu min on naafiqi, min njaltina ɗum. O wi, nden minen wona naafiqi. Allah wi, nden minen wona naafiqi. So mi holli on naafiqi o, mi wona naafiqi. Ɗum noon, foftinta on ko onon moƴƴuɓe ɓe e kamɓe bonɓe ɓe fof tuuboyon. Nduttiɗe tuuboye. Muusa wi, kamɓe fof ɓe tuubi. Allah addi toɓo mum. Allah yiɗa weññude neɗɗo. So Allah wiino mo kaari ko naafiqi tan, yimɓe fof nanngi ɗum ko naafiqi, kañum no boore wuro. Kono noon jiiɓi ɓe ngaddi haade annda. O wiino ko naafiqi nana e mon. Onon fof tuuboye. Gasi. Naafiqi naatti heen tan. Kam hankadi gasi. Toɓo ari. Enen ne sen mbaɗino noon. Aan biyo ka moƴƴo, e min biyo ko mi bonɗo. Enen fof tan tuube. Gasi. Tan Allah adda. Ɗum woni zahara feeñi alfasadu bonande. Fil barri jeeri wal bahri e maayo. Bima kasabat aydin naasi. Sabu ko faggiti ɗum juuɗe yimɓe. Allah wi waɗiri noon ko li yuziqahum. Mbele o menna tagoore nde ba'da alladhi yoga e ndeen huunde. Amilu nde ɓe ngolluno. La'allahum mbele jo kamɓe yarji'una eɓe tuuba. Qul wi ɓe kamɓe makkanaaɓe. Siru fil ardi njehe e leydi he. Fanzuru ndaare kayfa kana no laatori. Aqibatu wattande alladhina no ɓeen min qablu. Ko adinooɓe. Adinooɓe ƴeewe alhaali mumen no wano. Kana laatinooma. Aksaruhum ko heewe maɓɓe mushrikina ko heefereɓe. Kalka galleeji mumen noon nan ɗon e laawol oɗon njiya. Oɗon mbirto kuɓeeje maɓɓe. Allah wi fa aqim ñiimnu. Wajhaka yaaso ma liddiini wonande diina alqayyimi poociiɗo. Min qabli ko adi an ya'tiya nde arata. Yawmun ñalawma la maradda lahu mo ngannduɗaa duttugol alana ɗum min Allahi Allah. Yawma idin on ñalawma so waɗi. Ñande heen de yasaddauna. Ñande heen yimɓe ɓe ceernde. Caggal hasboore ɓe peewa aljanna, ɓe peewa jeyngol. Allah wi man kafara, kala mo yeddi Allah fa alayhi kufruhu. Ko yeddi ko koye makko artata, on noon ko jeyngol fay wona. Wa man amila salihan, kala mo golli ko moƴƴi. Fa yamhaduna, fa li anfusihim yamhaduna, fa li anfusihim ko koye mum yamhaduna newnanta. So tawi masalan neɗɗo o moƴƴini, koye mum artata. Sa ɗum woni wa man amila salihan, kala mo golli ko moƴƴi, fa li anfusihim ko koye mumen yamhaduna newnanta. Masalan liyajziya, Allah wi waɗirno ko hawa yoɓa alladina no ɓeen amanu ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, wa amilu salihati ngolli golle moƴƴe, min fadlihi e ɓural makko. Innahu kanko Allah, la yuhibbul kafirina o yiɗa heefereɓe. Wa min ayati ene jeya e kawniiɗe Allah, an yursila riyaha o nelda keneeli, keneeli ɗi mubashiratin keɗi beltinooji, wonde toɓo nana ara, ɗi wonde ƴiwna tan henndu welndu ara, tan yimɓe mbiya, "Aha koy, nanne bagage mon koy, nanne bagage mon ƴiwonde udditi." Allah wi, "Wali yuziqakum," mbele o mennira on min rahmatihi e yurmeende makko. Wali tajriyal fulku, mbele laaɗe ɗe ndoga, ndogira sabu ndiyam ɗam bi amrihi e yamiroore Allah. Wali tabtagu, mbele oɗon ɗaɓɓira, min fadlihi e ɓural makko njolone laaɗe ɗe, naaton e ndiyam, ɗaɓɓoyon njulaaguuji, njahon mbaɗon conteneur uji, mbaɗon e batooje. Allah wi ko min waɗi noon. O sa yehi Dakar ma yi ɗum. Wala allakum mbele jo onon tashkuruna oɗon manta neemaaji Allah. Allah wi wala qad ko goonga. Arsalna min qablika min nelino ko adino ma. Min nelino rusulan nelaaɓe ila qawmihim fewde yimɓe mumen. Fa jaa'uhum, annabaaɓe ngare yimɓe ɓe, ngaddani ɓe bil bayyinaati, hujjaaji ɓannguɗi. Fantaqamna, min, mi anani, min leepti min alladhina e ɓeen ajramu ɓe ngannduɗaa ko bakkodin. Wa kaana laatiima, haqqan e goonga alayna e dow hoddiro amen. Ene waɗɗi heen nasrul mu'minina wallude juulɓe e dow heefereɓe. Danndude masalan juulɓe, halka heefereɓe. Allahu Allah, alladhi ko on yursilu riyaha mo ene nelda keneeli ɗi fa tuthiru ɗi iirta, sahaban ko wiyetee duule. Fa yabsuduhu keneeli ɗi mberta duule ɗe fi samaa'i asamaan kayfa yasa'u no Allah yiɗiri. So Allah yiɗiri noon Allah wertirta duule e asamaan. So welaama o hebbina duule ɗe, so welaama o famɗina ɗe. Wa yaj'aluhu o waɗa duule ɗe kisafan. Ko taƴe taƴe caggal ɗum. So tawi duule ɗe ndenti haa ɓawli wi kurum, caggal ɗum o seernda duule ɗe, ɗe ngona taƴe taƴe. Tan fataral warqa njiya toɓo, yakhruju ene yalta min khilali hakkunde duule. Allah wi ko min waɗi noon. Hol baɗɗo ɗum? O woni Allah, o foti reweede. Fa idha asaba bihi, so tawi o menniri toɓo ngo. Man yasha'u mo haaji mennude min ibadihi e jiyaaɓe mum. Idha hum ndeke yo njiya ɓe mbeltoro toɓo. Wa in ko woni fii. Wa in kanu sabu ɓe laatinooma. Wa in kanu sabu ɓe laatinooma. Min qabli ko adino. An yunazzila alayhim. Anani de ko adino jippineede toɓo ngo e maɓɓe. Min qablihi ko adino ɗum ko. Kamɓe yimɓe ɓe la mublisina ko ɓe fifkinooɓe yurmeende Allah. So toɓo leeli arde, njaha hankanji yimɓe ngona e haalde hikka de en toɓetaake, wona noon mbiɗoɗen hikka. En njehi haa koorka ndaari mayde toɓo araani hikka. Kaari en kay bannge Gunaas, Madina Gunaas kay, ɓeen kay gese mumen ngufti. Bannge Tambacounda, ɓeen kay hankanti gese mumen njalti, tan kadi yimɓe ne kaalata. To kay morsini, dannge damga o kay huɗo ne wayno leydi. Kadi ɓe kaala tan. En kadi en njogoraani dañde toɓo hikka, en njogoraani dañde toɓo hikka. Allah wiya min ngadda. Wa in kanu min qabli. Allah wi wa in kanu. Sabu ɓe laatinooma. Min qabli ko adino. Ko adino, min qabli an yunazzala. Ko adi nde toɓo ngo jippinte. Walla an yunazzila. Ko adi nde toɓo ngo jippinte alayhim e maɓɓe. Min qablihi ko adino ɗum ko. Kamɓe yimɓe ɓe la mublisina ko ɓe fiftinooɓe. Allah wi fanzur ndaar. Ila athari fewde batte rahmatillahi yurmeende Allah. Ƴeewno Allah waɗi. Kayfa yuhyil arda, ƴeewno Allah wuurtini ndi leydi. Ba'da mawtiha, caggal nde leydi ndi yoori wi kos. Ƴeewno Allah waɗi ndi wuurta, njiya ndi feto, njiya huɗo yalta heen. Inna fi dhalika, ay woni e, inna dhalika woni e guurtingol leydi. No leydi wuurtita ni, ni la muhyil mawta, ni o wuurtinirta maayɓe. Wa huwa Allah ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun ko kattan. Wala in arsalna rihan, wallahi so tawi min neli henndu. Wallahi so min neli henndu, fara'awhu, ɓe njii huɗo ko musfarran e ko sooyi. Njiya la dhallu, ɓe mbattinda, wallahi, min ba'dihi, caggal cooyɗugol huɗo ngo. Njiya ɓe mbattinda kamɓe yimɓe ɓe, yakfuruna, eɓe njedda neema Allah e toɓo. So tawi Allah addi henndu mum bonni huɗo ko, njiya ɓe ngona wiide, "Ngo toɓo, toɓo ngo hikka, ngo ɗo toɓo de moƴƴaani. Ngo ɗo, nde ɗo ƴiwandi e ndiyam mum ko waɗaaka barke. Toɓo fof, huɗo fof boni." Ngo toɓo kay waawa bonnude. Bonnata ko Allah. Mataw ko Allah mbiɗa waɗaaka barke ma. Bonnata ko Allah, moƴƴinta ko Allah, wona toɓo. Fa innaka no an la tusmi'ul mawta. An Muhammadu noon, a waawa nannude maayɓe, wala tusmi'u summa. A waawa nannude paw addu'a noddaandu, ida wallaw so tawi ndunkiti, mudbirina ene ndogi. So ndunkitiima ene ndogi. A waawa nannude ɓe. Wa ma anta wonani an bi hadil umyi. Aɗa waawi fewnude gumɗo an dalalatihim ga majjere mumen a waawa. In tusmi'u, Allah wi nanata nanɗe jaɓgol e paamgol, illa man yu'minu, so wona mo ngannduɗaa ene goonɗina bi ayatina e Qur'aana amen. Fa hum kañum en muslimuna ko laɓɓinɓe gootiɗingol Allah. Sa annda Allah mo sifano ma Allah. Sima Allahu Allah. Sa annda ɗum. Alladhi ko on khalaqakum tagɗo on min da'fin. E ndiyam looɗam. Tagɗo ma e ndiyam looɗam o. O woni Allah. Thumma ja'ala min ba'di da'fin. Caggal loore nde. Caggal ɗam ɗo ndiyam. Nde tagaɗa e majjam. Mbaɗaɗa heɗɗere, mbattuɗa hettere. Ngontuɗa neɗɗo e nder reedu yumma. Caggal ɗum jibinaɗa kaalooɗo. Sabu a yarata so wona njarneɗa. A lelota ko so wona lelneɗa. A ñaamata so wona ñammineɗa. Loode ko ɗo haɗi. Caggal nde ɗon loore kadi. Allah wi, "Summa ja'ala min ba'di da'fin." Caggal nden loore cukaaku ɗe ɓenni. Allah wi, "Min mbaɗani on hen quwwatan," ko wiyete sembe cagataago. Mbatta diwnude, mbatta hoccude jamɗe aɗa feƴƴa, mbatta wiide ko ni potmi, ko ni mbaami, ko ni njaranmi. Mbatta hollude gubbe. Summa ja'ala min ba'di quwwati. Caggal ɗe doole ɗe jogiɗa kadi, aɗa diwna, aɗa feƴƴa, aɗa doga. Kala ɗe mbiyeɗa kaari tawa wi geɗ, a darima. Caggal ɗum ɓenni. Allah waɗa ɗon kadi da'afan, ko wiyete loore kadi. Mbatta saɗa ummo ma tuggoɗa. Wa shaybatan, mbaɗa leeɓi daneeji. Saɗa ummo ma tuggoɗa. Hankanti ha mbatta gila ɗo tuggotoɗa, aɗa ummina hoore ma. Ha watta saɗa ummo ma waɗa jagguɗo junngo ma hade ma yande. Ƴeew diwnanooɗo ne ŋabba e dow leɗɗe ne waɗa ko wela. Natti de. Neɗɗo kay maayata ko gila ko ɓooyi. Neɗɗo kay mataw kay Azrayilu jokkitat tan. Kono neɗɗo kay maayi ko ɓooyi. Yakhluqu ma yasha'u, Allah ene taga no welira. Ene taga loore, ene taga sembe, ene taga cagataagu, ene taga leeɓi daneeji. Wa huwal alimu, kanko woni ganduɗo tago makko. Al qadiru, kattanɗo e kala ko haaji. Wa yawma taqumu sa'atu, ñalawma mo darnga dari. Ñande heen, yuqsimul mujrimuna, heefereɓe maɓɓe ngoon. Holko ɓe ngoondata, ko ɓe kaalata? Ɓe mbiya, "Ma labisu," ɓe meeɗani ñiiɓde goble he, ghayra sa'atin, so wona heure gooto. Ɓe mbiya, "Wallahi, min njiiɓani e gasde amen so wona heureyel gootel." Qala ta'ala, Allah wi, "Kadhalika ni, kanu," ɓe laatorino, "yu'fakuna," eɓe pirlito e ga goonga, ne ɓe pirlitiri oɗo goonga ni. Wa qala alladhina utul ilma, rokkaaɓe gandal ɓe mbi, wal imana, gonɗinnooɓe Allah ɓe mbi, hono malaikaaji ɓe mbi, "Wallahi laqad labistum." Wallahi on ñiiɓi fi kitabillahi, e deftere Allah ko windi e ko adi e gandal mum. On lelima fodde ɗon. Allah andi ko leli ɗon. Ila yawmil ba'si, ha ñalawma ummita. On lelima gila ñande maayi ɗon, ha ñalawma ummita. On lelinooma. Onon kay ko leli ɗon ko Allah tan andi. Ɓe mbiyama, "I, ummital ari." Malaikaaji ɓe, "Fa hadha yawmul ba'si." O ñalawma hande ko ñalawma ummita. Walakinnakum, ko woni onon noon, kuntum, on laatinooma, la ta'lamuna, on nganndaano darnga ne daro, wona mbiɗon darnga darota. Allah wi, "Fa yawma idin," on ñalawma so waɗi, ñande heen, "la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum." Ñande heen nafata tooññooɓe ngantu mumen so tawi ngantini. Allah wi, "Ala heen haaju." Wala hum, wonani kamɓe, yusta'tabuna, eɓe ɗaɓɓane beldal. So ɓe ɗaɓɓi beldal fewde ruttaade to aduna pour ɓe ndewa Allah. Allah wi, jaɓantaɓe. Wa laqad darabna, wallahi min mbaɗani, linnaasi, wonande yimɓe, fi hadal qur'ani, e oɗo qur'ana, min kulli mathalin, kala tindol ngol ene findina neɗɗo, min kaali ɗum e qur'ana. Wala in ji'tahum, wallahi an Muhammadu, hay sa addaniɓe bi ayatin hawninde nde ɓe mbi nde, sa addaniɓe la yaqulanna, ma ɓe mbi, la yaqulanna alladhina kafaru, ma wi ɓen yedduɓe. Ɓe mbiya, "In antum," wonani an Muhammadu e wondiɓe ma, on gonani illa mubdiluna, so wona ko on bonnooɓe. Kalton koko wona goonga. Allah wi, "Kadhalika ni yatba'u Allahu," Allah ombirta, "ala qulubil ladhina," e ɓerɗe ɓen, "la ya'lamuna," ɓe nganda. No ombire ɓerɗe ɓe ɗo huɗaɓe ni o ombirno e adiɓe ɓe. Fasbir, muñ, inna wa'dallahi, fodore Allah e wallude ma haqqun ko goonga. Wala yastakhiffannaka, hoto hoyfina, alladhina, ɓen, la yuqinuna, ɓe jananaka ummital. Hoto hoyfina ɓen. Suratu Luqmana makkiyatun. So wona walaw anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Ayaje ɗe noon ko 34 aya woni e mayre. Bismillahi, en ballinorima inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika, Allah andi muyani mo e ɗe karfeje. Tilka, ɗe ɗo ayaje ayatul kitabi ngoni ayaje Qur'ana alhakimi ñeñuɗo. Anani dey hudan ko peewal wa rahmatun Rahmatun, ko yurmeende, lil muhsinina, wonande moƴƴinɓe. Allazina, no ɓen, yuqimuna salata, ɓe ene ñiiɓa e julde. Ɓen woni masalan muhsinina en. Sa nani moƴƴinɗo ko ñiiɓowo e julde. Ko ɓen mbiyete moƴƴinɓe. Wa yu'tuna zakata, ɓe ene totta asakkeeje. Ko ɓen mbiyete moƴƴinɓe. No ɓen yuqimuna salata, ɓe ene ñiiɓa e julde, wa yu'tuna zakata, totta asakkeeje. Wa hum, kañum en, bil akhirati, laakhara, hum, kañum en, yuqinuna, ko yananaaɓe. Ulaika, ɓe kay, ala hudan min rabbihim, ɓe ngoni peewal joomum en, wa ulaika, ɓe, humul muflihuna, ɓe mbiyete malaaɓe. Wa minan nasi, ene yimɓe, man yastari, mo ene yahana sootta lahawal hadisi, belaaɗe jeewte. Ene yahana sooda ko wela, ene sooda defte tiyataruuji, ene adda, ene daarana yimɓe kecce. Li yadilla, ha o majja, an sabilillahi, ga laawol Allah. Walla li yudilla, ha o majjina. Bi ghayri ilmin, tawa gandal ala. Ko on sood tan. Wa yattakhidaha, o jogito defte ɗe o soodi ɗe, huzu'an. Ko jalkitorgal deftere Allah nde, hono Qur'ana. Omo jalkitira Qur'an. Ulaika, Allah wi ɓeeɗo, lahum, ne woodi ɓe, azabun, lefte ɗe ngannduɗaa, muhinun, ɗe ngannduɗaa ko koynooje. Wa idha tutla alayhi, so tawi dustitaama e makko ayatuna, Qur'ana amen, walla o runkito, mustakbiran, omo mawnikini, ka an lam yasma'aha, cikkata o nanani ni ko haala ko, ka anna fi uznayhi waqran, cikkata ene noppi makko ko wiyete teddeendi, cikkata won ko menka e noppi he o nanata jam. Fa bashirhu, anndin o, bi adabin, lefte, alimin, musɗe. Wiyama ko Nadri bunil Haras, kana ya'til hirata, omo aranno nokku ne wiye Hira, yattajiru, omo julo, fa yastari, o sootta, kutubu, defte, akhbaril a'ajimi, daari heefereɓe Samba Gela Jeegi en, omo haalana ɗum Makkanaaɓe, omo daarana ɗumen ɗum. So Nelaaɗo Allah woni galle mum, ene daarana ɓe, Allah wi, Allah wi, Allah wi, ne haala alhaali Aadi en, Samuuda en, ene haalana heefereɓe ɓe, ne kule Allah, kule Allah. Kanko ne o sooda defte makko tiyataruuji, o heɓa wooda ɗo heɓe nokku he, o nodda yimɓe ɓe, wiya, "Ngare mi haala noon." Muhammadu daara tan, min mi daara. Haydara. Noon o wiyata. Nde o ko mi ñamɗo kaalis mum. A faami, ɓe mbelto e yewtere makko nde. Ɓe mbele ɗum. Inna alladhina amanu, ɓen ɓe ngannduɗaa ene gonɗini Allah, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe, lahum jannatu na'imi, ɓe ene woni aljanna neema. Khalidina fiha, ko ɓe ñaawanaaɓe caasal, so ɓe naati ɓe njaltata. Wa'adallahi noon haqqan, fodoore Allah noon ko goonga. A nani? Wa huwa al-azizu, Allah woni poolɗo mo alaa pooloowo. Al-hakimu, ñeññuɗo mo waɗata huunde so wonaa ɗo haani. Allah wi kañum woni hakimu. La yada'u shay'an illa fi mahallihi. Kala ko o waɗi, o waɗata ko ɗo haani waɗeede. O waɗata ɗo haanaani. Allah jaɓata ɗum. Allah ɓuri ɗo. Khalaqa samawati. Kanko Allah woni tagɗo asamaan, a nani? Bi ghayri amadin, ko aldaa e piyooji, tarawnaha, oɗon njiya ɗum. Asamaan nani, a yi piyo nangi ɗum. Won piyo nangi asamaan, won seenaas. O wi ko min waɗi. Wa alqa fil ardi, o wi o weddi e leydi he rawasiya, kaaƴe ɓamtiiɗe. Holko waɗiri noon? An tamida bikum, haɗa leydi ndi dillidde e mon. Wa bassa fiha, o sare leydi he, min kulli dabbatin, kala façon daaba. Wa anzalna, Allah wi min jippini, mina samai, ummaade asamaan, ma an, ndiyam. Fa ambatna fiha, min punni e ndiyam he, min kulli zawjin, kala façonngel, karimin, jongel. Hada khalqullah. Ɗum ɗo de woni ko Allah waɗi. Ɗee ɗo geɗe Allah waɗi, asamaan e leydi e tagoore nde, e kala ko woni e tagoore nde, leggal mum e neɗɗo mum e daaba mum e kala ko woni e tagoore Allah waɗi. Jooni ɗum hada khalqullah. Ɗum ɗo woni tago Allah. Waɗi ɗum haɓɓude. Hada khalqullah. Ɗum noon fa aruni. Wadde tawde mbiɗon ɓee ɗo won ko mbaawi waɗde. Kollee kam maada khalaqa alladhina min dunihi. Ɓe ngona Allah ɓe. Holko ɓe no mbaɗi? Fa aruni, kollee kam. Maada khalaqa alladhina. Holko tagi ɓeen min dunihi ɓe ngona Allah? Kollee kam ɓeen ne ko mbaɗi. Ha oɗon ndenndinami e maɓɓe, oɗon mbiya ko ɓe Allah ɓe kamɓe ne. Min kam min waɗi ɗum ɗo. Kamɓe ne ko ɓe mbaɗi. Bal ɗaccu adh-dhalimuna heeferɓe fi dalalin ngone majjere mubinin feeñ. Wa laqad atayna, wallahi min dokki Luqmaana gorko wiyetee ni, al hikmata, ko wiyetee ganndal. Min dokki oɗo Luqmaana ko wiyetee ganndal. Oɗo Luqmaan ko jiyaaɗo Allah. O wona annabi noon. Wiyaama noon asa alfa sanatin, wiyaama o wuuri duuɓi 1000. Kanko Luqmaan. O wuuri duuɓi hatta adraka Daawuda, haa o wondi e annabi Daawuda. Wattafaqal ulama'u, annduɓe fof ko ne kawri, annahu kana hakiman wa lam yakun nabiyyan. Wiyaama Luqmaana ko ganndo, o wonaa annabi. Illa Ikramatu, Ikramatu e Sha'biyyu mbi ko annabi. Wa qila, wiyaama khuyyira bayna an-nubuwwati wal hikmati fakhtara al-hikmata. O sunnanooma wonde annabi e wonde rokkeede ganndal hikma, o suɓii wo hokkeede ganndal hikma. Wa ruwiya annahu kana na'iman fi wasti nahari. Wiyaama kanko Luqmaana omo ɗaanino hakkunde ñalawma. Fa nuudiya ya Luqmaana, e nder ɗoyngol he o nodda heen, o wayno koyɗitinaaɗo ni. Ɓe mbi, hal laka an naj'alaka khalifatan fil ardi fatahkuma bayna an-nasi bil haqq. E Luqmaana, ar min mbamma, ngona khalifa e nder leydi he, ñaawa hakkunde yimɓe ɓe e goonga. Fa ajaba sawt, o nooti sawtu o. Fa qala in khayyarani rabbi qabiltu al-afiyata wa lam aqbilil bala. So tawi joomam koko summimi, hol hen ko jinmi, min cuɓimi, ko ɗacceede mi wona miskiino Allah, mi waasa wonde ñaawoowo, min yiɗa jarabuye de. Wa in azama alayya fa sam'an wa da'atan. So tawi noon Allah koko fawe am, alaa ko mbaawmi heen, mi nanii, mi jaɓii, mi ɗoftiima. Fa inni a'lamu anna Allaha ta'ala in fa'ala bi zalika a'anani wa asamani. Mboɗo anndi so tawi Allah forsi waɗe e am, ma o wallam, ma o reenam. Fa qalatil malaikatu bi sawtin la yarahum. Malaikaaji ɗi njaabi mo e sawtu o yiyata ɗumen. Kanko ɗo ɗaani ɗo o yiyata malaikaaji, ko malaikaaji o haaldata. Ɓe mbi mo, ya Luqmaanu, lima, hol sababu kaɗa añira wonde laamɗo? Qala innal hakima, o wi ñaawoowo, bi asaddil manazili, o woni koye nokkuuji ɓurɗi sattude. Wa akdariha, o woni koye nokkuuji ɓurɗi wuddidde. Ñaawoore, wonde ñaawoowo woni koye nokkuuji ɓurɗi bonde. Sabu yaghsahumul mazlumu min kulli makani, neɗɗo tooñaaɗo ene ara e makko nokku yo nokku, in adala naja. So Allah walli mo o nunɗi, o daɗ. Wa in akhta'a dariqa, so woofi laawol, akhta'a dariqal jannati, woofa laawol aljanna, daña bone. Wa man yakunu fi dunya zalilan khayrun min an yakuna sharifan. Gonɗo e aduna mo aduna, wona e aduna, aduna hoynuma, ɓuri gona e aduna, aduna teddinma. Mo aduna teddini sirani. Mo aduna teddini, lahara hoyna ɗum. Wonde aduna noon ene woni koyɗo, ɓuri wonde aduna ene woni tedduɗo. O jaabi kaɗo ha. Sabu, fa man yakhtari dunya ala al-akhirati taftinuhu dunya. O wi mo suɓi aduna e dow lahara, aduna jarribo ɗum. Walam yusibil akhirata, o heɓata lahara. Nde o haali ka haala, fa ajabatil malaikatu, malaikaaji kaawa, min husni mantiqihi, no wayi welde haala. Fa nama nawmata. Nawma o jokki ɗoyngol makko, o ɗaani. Fa uɗiyal hikmata, on saha rokka gandal. Fantabaha, o fini, wa huwa yatakallamu biha. Ɗo ari fof wona haalde gandal, yimɓe mbelto no haalirta ni. Summa nudiya biha Dawuda, caggal makko, annabi Dawuda, Allah wi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna nnasi bil haqqi. Annabi Dawuda jaɓi kadi. Wa kana Luqmanu yuwaziru Dawuda. Luqmanu noon ene wondintono Dawuda bi hikmatihi, sabu gandal mum. Wa qila kana khayyadan, won wiɓe kanko Luqmanu ko tailleur wonno, khayyad, ñootowo. Wa qila kana ra'i ghanama. Anani wiyama o aynanno ko ndammiri, ko gaynaako o wonno. Aha. Fa ruwiya annahu laqiyahu rajulun wa huwa yatakallamu bil hikmati. Ko gaynaako o wonno, woodi gorko gooto hawre makko, omo haala gandal tan. Omo haala geɗe gandal. Fa qala, gorko kawɗo e makko wimo, a, alasta fulana ra'i? Mbela aɗa wona Samba gaynaako o e gonanno ɗo e wuro he o? Qala bala, aha kay, kon Samba gaynaako kay. Qala fima balagta ma balagta, holno dañirɗa ko dañɗa ko? Mi andi elle joni a watti haalde goɗɗum. Qala aha bi sidqil hadisi, sabu gonɗude mi yewtere, kala ko kalmi, kalmi ko gonga. Wa ada'il amana, kala ko ndesdami, mi tottitat. Wa tarku ma la ya'nini, kala ko toɗɗaki mi ala hen haaju. Ni de ngurdumi. Kala ko kalmi ko gonga wonata. Kala ko ndesdami mi tottitat. Kala ko jiimi mi ala hen haaju, mi yala wala. Sa wurdini kay so ɓooyi a dañat goɗɗum. Ɗum de hokkimi ɗum. O jaabi babiraɗo, babiraɗo yehi lawol mum. Andi o sirani hankadi. Allahu akbar. Ɗum Allah wi, "Walaqad atayna," wallahi min dokkino Luqmana o gorko al hikmata gandal. Banngal diine. Ɓe mbi o meeɗino namdede. Wiyaama, o hawri annabi Daawuda, o jokki ganndal e mum, wa tarakal fataya, o natti saggidde yimɓe. Wa qala fi dhalika ala aktafi idha kufitu. O wi so tawi mi dañi heen, wiyana ko haɗi mi yondinaade hankanti. Wa qila lahu ayyu nnasi sharrun. Ɓe mbi mo, Luqman, holi yimɓe ɓurɗo bonde e aduna? Qala alladhi la yubali in ra'ahu nnasu musi'an. O wi ɓuri bonde e yimɓe pop ko baɗowo ko boni mo suuɗotaako. Aɗa waɗa ko boni. Allah ne anndi aɗa waɗa ko boni. Yimɓe ne nganndi aɗa waɗa ko boni. Te a suuɗotaako. O wi o ɓuri bonde yimɓe fof. Saɗa hula, hul on. Sabu mo hulaani Allah hulɓinii feewi. Min mbi kanko Luqmaana, anishkur lillah. Mantu Allah ko rokku ma e ganndal. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, kala mo manti ko manti ko koye mum arata. Wa man kafara, mo yeddi neema Allah, fa inna Allah, Allah ganiyyun, ko jondiniiɗo e tago mum, hamidun, jettaaɗo golle mum. Wazkur, jangtu, id qala Luqmanu libnihi. Tuma nde Luqmaana wiyani ɓiyum, ɓiɗɗo o wiyaama ko Saran wiyetee, o wi ko Maskam, o wi ko An'am. Wiyaama ɓiɗɗo o e joom suudu makko fof ko heefereeɓe ngonno. Fama zala ya'iduhuma hatta aslama. Wiyaama omo waajooɓe, omo waajooɓe, haa ɓe njaɓi Allah. Qiila, wiyaama wada'a Luqmaana, Luqmaanu jiraban min khardalin ila janbihi. Wiyaama kanko Luqmaana, o addiino, enen mbiyata gafakke. Aɗa anndi khardal? Aɗa anndi falanteere? So hucciti e naange, ngabbol leydi ene waɗa ni yalta. Boowal men a saɗa tiski. Aɗa waawi nanngude ɗum? A waawa? O fodde koon ngabbon. Fodde ngabbon njalta woni e falanteere kon. Fodde koon ngabbon o waɗe gafakke makko haa heewi. Omo hocca ngabbon kon, ɗum waɗe gafakke makko haa gafakke o heewi. Omo waajo ɓiɗɗo o, so o waajiima, waaju fof mo o waaji, o itta gabbel o weddo. Haa gafakke gasi haa laaɓi. Omo waajo ɓiɗɗo o. Kala waaju mo o waaji ɓiɗɗo o, o itta gabbel gootel o werlo. Haa gafakke gasi haa laaɓi. O wi ɓiɗɗo o, wa'aztuka maw'izatan. O wi mi waajimaama ma waajuuli. Law wa'aztuha jabalan latafaɗɗar. Wallahi waajuuji mbaajimaami ɗi, so mi waajiima ɗo haayre, wallahi ma haayre hel. Tan ɓiɗɗo dajjiti fusi. Ɓiɗɗo maayi. Ndo haali ka haal tan, tan ɓiɗɗo dajjiti maayi. O wi waajuuji mbaajimaami ɗi, hay so ko haayre mbaajimaami ma hel. An mi waajoma ɗi fof a helaani. Ndo wino tan ɓiɗɗo maayi. Tan ɓiɗɗo dajjiti bang yo bang fusi. Omo waajo ɓiɗɗo, omo haala, emo haalane heen hay so fof o haaldaani waajuuji ɗi fof kam. Omo haala waajuuji ɗi. O wi, ya bunay, ɓinngel am, ittakhid taqwallahi ta'ala tijaratan. O wi joggito hulde Allah wona njulaagu ma. Mbele ya'tika ribhu min ghayri bida'atin, keɓa ngañaari tawa marchandise alaa. Ya bunay, ɓinngel am, ihdir janaiza. Ɓinngel am, tawete janayseeji. Wala tahdurul irsa, hoto yahat jombaw, hoto yahat kurtungu, yahat janaysa tan. Sabu fa innal janaiza tadhkuruka al akhirah. Janaysa siftintuma ko laakhara. Aha. Wal irsa yusihika dunya. Kurtungu yinnan ma ko aduna. Ɗum noon yahat janaysa. Ya bunay, ɓinngel am, la takun, hoto laato, a'jaza min hadha ad-dik. Wata laato an ɓuri ronkude e oɗo ngori. Alladhi yusawwitu bil ashari wa anta na'imun. O ngori wona e joggude wendogaaji ene e nder nguunu. Taw aɗa ɗaani. Hoto jaɓ ɗum de. Hoto ngori aɗa finde de. Perda. Ya bunay, ɓinngel am, la tu'akhkhir tawbata. Mboɗo ñaagi ma, oto nemna tuububuya. Oto wi mi waɗi haa ɓooya on tuub. Alaa. Fa innal mawta ya'ti baghtatan, maayde bettan. Ɗum noon sa waɗi ko boni, tuuban Allah ɗon. Ya bunay, ɓinngel am, la targhab fi wuddil jahili. Hoto reerɗu e yiɗondirde e puuyɗo. Hoto reerɗu e yiɗondirde e puuyɗo. Fa yara annaka tarda amalahu, o yiya hoore makko, o yiya e nder makko wano ko waɗa ko aɗa wela. Sa wondi e neɗɗo baɗowo ko boni, aɗa wondini ɗum, aɗa yiɗi ɗum, o sikkata ko waɗa ko ne moƴƴi, aɗa wela ko waɗa ko. Ɗum noon hoto yinmo, hoto reerɗu ɗum. Ya bunay, ɓinngel am, ittaqillaha, hul Allah. Wala tara nnasa annaka takhsha. Hoto hollu yimɓe ɓe aɗa huli Allah. Hul Allah kono hoto hollu ɓe ɗum. Pour li yukrimuka bi dhalika, ɓe teddinirma ɗum. Wa qalbuka fajirun, taw ɓernde ma ka kuɗaaɗo nder. Taw ko nder to ka kuɗaaɗo. Dow o aɗa feññina aɗa huli Allah, hoto wan noon. Sa feldi hulde Allah, hul Allah tan. Walla deƴƴa deƴƴere ma. Ya bunay. Ɓingelam. Ma nadimta ala sumti qad. A wanta nimsu e deƴƴere hay ñalawma. Hay gooto deƴƴata nimsa ko deƴƴirno. Faama ɓingelam. Deƴƴude. Mi nimsi ko deƴƴirnomi. Ala. Mi nimsi ko kaldunomi heewi wonde. Hay gooto deƴƴata nimsa ko deƴƴiri. Fa innal kalama idha kana min fiddatin kana sukutu min zahabin. So haala woni kaalis, deƴƴere wona kaŋŋe. Ɗum noon deƴƴi ɓingelam. Allahu akbar. Ya bunay. Ɓingelam, i'tazili sharra. Reento bonande. Kama ya'taziluka, hono no bonande reertorima. No bonande reentorima ni, reentoro noon bonande. Fa wa inna sharra li sharri khalqun. Bonande wonande bonɗo, tagana ko bonɗo. Bonande tagana ko bonɗo. Ɗum noon sa bonani, woɗɗo bonande. Ya bunay. Ɓingelam, alayka bi majalisil ulama, mi wagginima jooɗoto e annduɓe. Ɗum mbagginmami. Toujours jooɗoto e annduɓe. Wastami kalamil hukama, heɗo haalaji joom hikmaji en. Fa inna Allaha ta'ala yuhyil qalba mayyita bi nuril hikmati. Allah ene wurtinira ɓernde maynode sabu annoore gandal. Kama yuhyil ardal mayta bi wabilil madari. Hono no Allah wurtinirta leydi njorndi, no wurtinirta ɗum deba garire. No deba garire toɓirta e leydi njorndi wurtani. Noon Allah wurtinirta ɓernde neɗɗo, taw ko maynode sabu gandal. Baaba, mi wagginima jooɗoto e annduɓe. Fa inna man kadaba, kala penɗo, zahaba ma'u wajhahu, ma ndiyam yeeso mum yaha. Kala penowo so ɓooyi jeeti ngel yorat. Mo Allah waɗi penowo, so ɓooyi jeeti kos wiyata. Wa man sa'a khulquhu kasura ghummuhu. Kala mo ngannduɗaa jikku mum moƴƴaani, bonɗo jikku, sunnu heewat. Kala neɗɗo bonɗo jikku, sunnu mum heewat tan. Sabu ko njiiɗa fof a haaɓat. Toujours ha ngannduɗaa jikku ma so woni bonɗo tan, a booraama. A serta e sunnu. Wa naqlu sukhuri min mawdi'iha aysaru min ifhami man la yafhamu. O wi ɓingelam, kaaƴe ɗeɗo, ɗeɗo kaaƴe ɗe njiiɗa, eggude ɗe place majje ɓuri newaade e famminde neɗɗo mo faamata, jannginde mo faamata, eggude hayre place mum ɓuri newaade. Ya bunay, la tursil rasulaka jahilan. Ɓingelam, hoto nel nelaaɗo ma, taw ko hoto nel puyɗo dal. A paamirta, hoto nel puyɗo. Hoto jaɓan nelde puyɗo. Fa in lam taji hakiman fa, anani, fa kun rasula nafsik. O wi sa dañaani ƴoƴƴo, nel hoore ma. Yahan hoore ma ɓuri. Sa neli puyɗo, soodanam seliya, sooda tamaate. Mbiya wona ɗum nelno ma. Tampina ɗum tafaanu. Neɗɗo nelata puyɗo. A nelat beemɗo, soodata yiɗa, kaaɓata ko an. Sa ronki neɗɗo ƴoƴƴo, nel hoore ma. Ya bunay, la tankih amata ghayrika, fa turisi banika huznan ɗawilan. Ɓingelam, mboɗo waggin ma. Hoto res korɗo janano. Korɗo janano kalfaaɗo, hoto res ɗum. Ala. Hoto wan noon. Sa waɗi noon, ɓiɓɓe ma ndontin ma sunnu mawɗo. Sabu sa resi korɗo janano, so ɓiye jibinama halkete. Nden noon ko sunnu waranno. Ya bunay, ɓingelam, yaati alannasi zamanun la taqirru fihi aynu halimin. Aduna ma aroy, kala neɗɗo muñɗo, ɓernde mum ɓuuɓata, tampat. Ma aduna aroy, kala neɗɗo muñɗo ko tampowo wonata. Mbiɗa haalan ma ɗum, mi annda sa hawrata hen, kono ma aroy. O wi, ya bunay, ɓingelam, ikhtaril majalisa ala aynika. Fa idha ra'ayta al majlisa yadhkuru fihi Allahu, yudhkaru fihi Allahu azza wa jalla, fajlis ma'ahum. Ɓingelam, saɗa yiɗi jooɗaade, suɓana gite ma jonde. Suɓana gite ma jonde. Sa tawi jonde Allah ene haale ɗon, jooɗo ɗo. Fa innaka in taku aliman yanfa'uka ilmuka, wa in taku ghabiyan yaziduka ghaba. Anani? O wi, wa anani? Wa in taku ghabiyan. No, wa in taku aliman yanfa'uka ilmuka, wa in taku ghabiyan yu'allimuka. So tawi ka gando gonnoɗa, ɓeydoɗa naftorade gandal ma. Tawi ka majjunoɗo gonnoɗa, ɓe jangin ma. Wa in yattali illahu azza wa jalla alayhim bi rahmatin tusibka ma'ahum. So tawi won yurmeende Allah adde maɓɓe ɗe ɓe njooɗi eɓe njannga ɗo, anne keɓata he. Ɓingelam, la tajlis fil majlisi. Hoto jooɗo e jonde alladhi la yudhkaru fihi Allahu azza wa jalla. Jonde fof nde Allah haaletaake, hoto jaɓ jooɗaade ɗon. Fa innaka in taku aliman la yanfa'uka. So tawi ko a ganndo ngonnoɗaa, ganndal ma nafataama. Wa in taku ghabiyan, a nani? Wa yaziduka ghabawatan, so tawi ko a majjunoɗo ngonɗaa, ɓeyɗa kadi majjude. Ɗum noon hoto waɗ ɗum. Wa in yattali Allahu alayhim ba'da dhalika bi sukhtin. So tawi Allah ƴelliti e maɓɓe tikkere mum. Yusibka ma'ahum, tikkere nde hemma. No heɓiri ɓe ni. Ya bunay. Ɓingelam, la yakulu da'amaka illa al atqiya. Hoto jaɓ ñaama ñaamde ma so wona hulɓe Allah. Wa shawir fi amrika al ulama, sa dañi haaju, disno annduɓe, ɓalluma heen. Ya bunay, inna dunya bahrun amiqun. Ɓingelam, aduna ko maayo luggo de. Wa qad ghariqa fihi nasun kasirun. Yimɓe heewɓe njoolima e ngoon maayo. Faj'al safinataka. Waɗ laana ma. Fiha taqwallahi. Waɗ laana ma e ndiyam he ko kulol Allah. Wa haswuha al iman. Nder ko jolata e laana ka, waɗ ɗum limanaagu. Wa shira'uha tawakkulu. Wiiruuji laana ka, waɗ ɗum wakkilaare Allah. La'allaka an tanju, mbele ndaɗa. Ya bunay. Ɓingelam, inni hamaltul jandala. Min ɗo njiiɗami ɗo, mi roondiima jamɗe. Mi roondiima kaaƴe. Wal hadida e jamɗe. Kono falam ahmil shay'an asqalu min jari su'i. Mi roondaaki ko ɓuri mettude e aduna. Mi roondaaki ko ɓuri teddude e aduna. Ko ɓuri koddiiɗo bon. Kaaƴe tedduɗe mi roondiima. Jamɗe tedduɗe mi roondiima. Kono mi roondaaki ko teddi ko ɓuri koddiiɗo bon. Waɗaaka barke. Wa zuktul mararata kullaha. Kala ko haaɗi mi meeɗi ñaamde ɗum. Kono noon falam azuk asaddu min al faqri. Mi meeɗaani meeɗde ko haaɗi ko ɓuri baasal. Ko ɓuri baasal mettude, mi yiyaani. Haade nawno ka jeere Sandaga holluma ko njiɗɗa. A heɓata, sa memi wiya ka baɗaɗo junngo taw ka gujjo tan. Baasal waɗan ma noon. Ya bunay. Ɓingelam, innal hikmata. Ay gandal. Ajlasatal masakinu majalisal muluki. Gandal joƴƴini miskineɓe jonde lamɓe. Sa yi joom cika o lam tawi toɗɗum ala. Gandal waɗat noon. Njiya joomum cikka ko lam. Tawa hay sa junniti, a fiɗɗi ala fof tawata e mum. Ƴewta, ƴeewa tan ɗac tan. Ya woɓɓori gani la coɗɗu bala. Ya bunay ɓingelam. La tata'allam ma la ta'lam hatta ta'mal bima ta'lam. Hoto janngu ka annda. Ha golla ko ngannduɗaa ko taw. Aha. Hade ma anndinaade ka annda kay. Ko nganndunoɗaa ko kam gollu ɗum taw ha gasa. Après ɓeyda. Ya bunay. Ɓingelam. Idha aradta an tu'akhi rajulan, faghdibhu qabla dhalika, fa in ansafaka inda ghadabihi, nanga wa illa fahdharhu. Ɓingelam. Saɗa yiɗi wonde sehil neɗɗo, a waɗat ko ene tikkina mo. Sa yiɗi wonde sehil neɗɗo, a waɗat ko metti seeɗa, ko ngannduɗaa ɗum ɗo sa waɗi neɗɗo foti tikkande mo heen, mbaɗa mo ɗum. So tikkaniima, woppu mo on ngondata. So tawi a waɗi mo ɗum o salima tikkude, jaggu. A dañi sehil. Watta ko hade ma wonde sehil makko taw. Wat ko metti mo taw ha ƴeewa. So mettini, o laawima, o bukkitiima. O so gondini kon sertoyoɓe. Sa waɗi ɗum o deeƴi, o wayno ana kanko wonno ni. Jokku. A dañi sehil. O babira finde. Ha? O wi ɓingelam. Munzu nazalta ila dunya istadbartaha. Paama gila jippiɗa e aduna. Nden dungtiɗa aduna, nden mayɗa. Nden dungtiɗa e aduna ko nden mayɗa. Wastaqbalta al akhirata, kucciɗa l'akhara. Fa darun anta ilayha tasiru aqrabu min dari anta anha tarhul. Ay galle mo ummiɗa. Aɗa yaha. Galle mo paaɗa o, on ɓurata ɓallade. Ƴeew tan, sa yalti ɗo jooni aɗa faati suudu mon. Ɗo o jooni an kan, gonta ko woɗɗitaade oɗo galle. Gonta ko woɗɗitaade. Aɗa yaha tan ɓeydo woɗɗude. Aɗa faano yo to, ha jettoɗa. Ndeke sa jibinaama tan a maayi, sabu gonɗa koye yaade. Gila ñande jibiniɗa, telliɗa e leydi maayiɗa. Ñande kala aɗa maaya ha gasa. Foofa ngon pofɗa wonta artu. Taaɓal ngal taaɓɗa wonta taabtu. Ndeke ɗo paaɗa ɗo ɓurata ɓallade. Kala longere naatnde reedu ma wonta nattu. Haa darnga daro. Ya bunay, ɓingelam, awwid lisanaka, wownu ɗemngal ma, an taqula Allahumma ighfir li. Wownu ɗemngal ma wiide Allahumma ighfir li, Allahumma ighfir li, joomam, yaafomi, yaafomi, yaafomi. Wownu ɗum ɗemngal ma, fa sabu fa inna lillahi sa'atun la turad. Allah ene jogii eeruji ɗi duwaaw ruttitaake. Allah ene jogii eeruji ɗi duwaaw ruttitaake. Ɗum toujours, wownu ɗemngal ma, Allahumma ighfir li, astaghfirullah, astaghfirullah. Wownu ɗum ɗemngal ma. Mbele ɗum ne woosa heen, mbele kawra e amin. Mbasa wownu ɗemngal ma ko bone. Hade ma hawde amin daña bone. Ya bunay, ɓingelam, iyyaka waddayn, mi rentinima ñamaande, waɗaka barke. Fa innahu, ñamaande, zullu nahaari, ko koyeere ñalawma. Wa hammu leyli, ko miijooji jamma. Ɓingelam, ñamaande ko koyeere ñalawma, sa wirti ñamluɗoma. O de mboɗo rewa ɗum kadi sabu ɗum ki heɓta. Aya hoyi. Wonɗo yimɓe jaggono ma taw kadi woodi no wayi. O, mboɗo rewa ɗum kadi ɗum ki tan heɓti am. Ɗo kam o hoyi wona. Sa lelima jamma tawde ka ƴoƴƴo gonɗa koye miija ñamaande, ɗum noon rento ñamaande. Ya bunay, irjillaha raja'an la yujri'uka ala ma'siyatihi. Ɓingelam, jortoɗo Allah, jorto mo ganduɗa susnata mo wofde ɗum. Hul Allah, kulgol ngol fittintama yurmede mum. Waajuji goɗɗi ko wona ɗum ɗo ene wayno leydi. Ko heewi waajuji ɗi mbawa ardude ɗo. Ene heewi tan no famirta. Faami? Ɗum ɗo de o wasino ɓiyiko. Ɗum ɗo o waajino ɓiɗɗo. Ɗum woni noon ko wi. O wi, "Wa wassayna al insana." O jangto, "Wa idh qala Luqmanu libnihi", o nde wiye ɓiyiko o. Kanko Luqmanu, "wa huwa ya'izuhu", omo waajo ɓiɗɗo o, "Ya bunayya, ɓingelam, la tushrik billahi, hoto sirku Allah. Hoto renndin Allah ko wona Allah. Inna shirka, ay renndinde Allah ko wona Allah, la zulmun, ko tooñannge, azimun, mannge. Wa wassayna al insana, min mbasima neɗɗanke, bi walidayhi, e jinnaaɓe makko." Insana, min mbasima neɗɗanke, bi walidayhi, jinnaaɓe mum, min jamiri ɗum yo ɗiggan jinnaaɓe mum. Sabu hamalatu, hurundi mama mo yummakko, ummuhu, yummakko, anani yummiraaɗo o lohi, wahanan, loore, ala wahanin, e dow loore. Yummiraaɗo nde rondi ɓiɗɗo nde, yummiraaɗo o ko loore, e dow loore kadi. Loore wonde reedu, loore ŋasiwere, loore jibinde, wona ko lohanɗe kewɗe. Ɗo woni reedu ɗo ko looɗo, ala ko waawi. Nde o ŋarwi nde, ala ko waawi. Nde o jibinta nde, ala ko waawi. Wa fisaluhu, ento makko kanko neɗɗanke, fi amayni, koye nder duuɓi 2. Caggal ɗum min mbimo, anishkur li, mbimomi an neɗɗo, man tan min Allah woni walidayka. Ɗoftoɗa jinnaaɓe ma. Tawde ko ni jinnaaɗo o waye ma. Ɗoftomi, min Allah, rewam, ɗofto jinnaaɓe ma. Ilayya al-masiru, koye am woni ruttorde. Aha. Ilayya al-masiru, koye am woni ruttorde. Wa in jahadaka, yumma e bamma noon, se ɓe ndefima, se ɓe mbaɗi e ma, ala an tushrika bi, wonde ya renndin e am, ma laysa laka bihi ilmun, ko alanama e muɗum gandal. Ya wi wonde Allah goɗɗo ne woodi ko wona min, walla ya woofo Allah, fala tuɗihuma, hoto ɗofto ɓe. Ala. Se ɓe mbimi yaar ko boni, salo. Ya taƴi enɗam, salo. Tikkan kaari, mi tikkani. Woppu kaari, ala woppani tawi ko juulɗo. Mi jaɓani. Mboɗo wawi wonande noon kala ko jiɗɗa, kono woppata neɗɗo. Allah haɗa mi jaɓa. Mi jaɓan ma an. La ɗa'ata li makhluqin bi sukhtil khaliqi. Nan Nela sallallahu alaihi wasallam wi. Dagota ko neɗɗo ɗofto neɗɗo ko en tikkina Allah. Woppude juulɗo en tikkina Allah. Ndeke so neɗɗo wima ya woppu juulɗo, wima woppani. Ɗum ko jinnaaɗo ma wiya ala kaali kay goɗɗo. Jinnaaɗo ma wiya so wima ya woppu kaari hara woppu. Saka noon goɗɗo jaho sam poppal ma. Mi woppani. Mo ganduɗa so huuɗima ala ko bannantuma, so downa ala ko nafanma. On kay kam weeɓi salaade. Ko jinnaaɗo ɓuri hulɓinaade, kono hay on mbiyeɗa ko so wima no ya sal. E o wandani e kaariyel parti. Yo fa alaxara, kanko e joom parti o fof e pacce. O min hol parti? Parti kay ko ɗo tawma fof yo woppe ɗo anta. Kartel ma tan weddo ko bedda acce. No Ceerno Seydi Madi Gounass wi ko. Mbeddono ɗe ɓe carte, mbeddono ɗon ɓe carte ɗe. Mbeddono ɗe ɓe carte ɗe. Son mbeddima carte ha paari, mbeddono ɗe ɓe heen. Ɓuri bonde ko mbeddonɗa ɗum nannga, mbeddonɗa mo kartal ngal nanngama. So tawi o haaldama tan ala woto, mais a woy sayo. Kono sa weddima mo, a weddi kartal ngal, a weddima mo, hay so neɗɗo ƴettimo ɗo yumma ka wonda. Wona haaju ma. Nde wonno ko kartal ngal tan joganɗa. Allah mo heddi ko. Mbeddoɗen ɗeɓe, kono mbeddoɗen ɗeɓe hen. Pulaar. Wa sahibuhuma fi dunya. Wondu e jinnaɗo ma. Yumma e bamma wondu e maɓɓe fi dunya, aduna e ma'rufan no moƴƴiri. So tawi ko keefeero. Ko yumma ko keefeero, bamma ko keefeero. Aɗa wonda e maɓɓe aduna he, gondigu moƴƴu. So tawi tarantiye yonti, an fiyanta mo. Kees tarantiye o. So waɗi. An fiyanta mo kees tarantiye o. So yonti. So tawi tarantiye yonti, mbiɗen ko an fiyanta mo. Somo yaa église, an luwanta mo taxe, ha yetto église. So tawi ko gumɗo, a ɗowan mo hawa yetto église, naroɗa boowal, hawa gayna ngarta. Ko aduna. Mbiɗa ko yawande makko aduna moƴƴiri. Oto wi min mi wonda. Ala, so dañi haaji yaade église, a nawata mo. Noon sari wiyata. An ñamminta mo, an yarnata mo, an waɗanta mo tarantiye. Kala ko piyata to catholique to, an fiyanta mo. Sahibu ma fi dunya ma'rufan, so maayi on certi. Bas. Juulɗo noon, so ene wuuri on gondat, so maayi kadi, a dañi problème an. Yumma bamma, so maayi taada maayani, aɗa heddi. Subaka fof a neldan bottaari hirande. A neldan mo subaka kassari. Neldan mo hirande e bottaari. Yo wotto yo hirtu. Nde wuuri nde kono waɗanno ha maaya ngabboɗa mo. Ceerto. Wattabi rew sabila laawol man anaba duttiiɗo ilayya fewde am. Ɗoftiiɓe fewde am ɓe. Man anaba. Wiyama ko Nela sallallahu alaihi wasallam e kala dewɗo e fele makko. Won wiɓe Allah haalan ɗo ko Saadu bun Abi Waqqas, mo kalɗen hanki bino ɗo yummum hay so e jogii 100 fitani woƴa ko. Ɗiɗi maya. Bino noon ko on Allah haalda ɗo. Allah wi mo, "Wattabi sabila man anaba ilayya." Saadu, rew laawol paaɗo e am o, holi on Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wa zalika ko woni sababu annahu hina aslama. Nde Seydina Abubakar Siddiq jaɓi Allah ha gasi. Atahu Usman bun Affan. Seydina Usman are makko. Talhatu are makko. Zubayru are makko. Saadu bun Abi Waqqas are makko. Abdurrahman ibn Auf are makko. Ɓe calmini mo, ɓe ngari galle makko. On saha ko ɓe heefereɓe kamɓe. Seydina Usman ko keefeero. Talhatu ko keefeero. Zubayru ko keefeero. Saadu bun Abi Waqqas ko keefeero. Abdurrahman ibn Auf ko keefeero. Abubakar Siddiq gooto jamno Allah. Fa qaalu, ɓe mbi mo, "Qad saddaqta hadha ar-rajul wa amanta bihi." A jaɓi o gorko, a gonɗini mo. Qala, "Na'am, huwa sadiqun." O wi o, mboɗo anndi ko goonga, ko ɗum addi min jaɓde mo. Wallahi ko goonga. Fa amanu, kamɓe ne ɓe jaɓi Allah. Ɓe mbi wadde minen min jaɓi Allah, tawde ko ɗum. Tawde aɗa qirri koye goonga o woni. Min jaɓi minen. Nden woni ɓe jaɓi Allah. Summa jaa bihim nabiyya sallallahu alaihi wasallam. O arde maɓɓe galle Nela sallallahu alaihi wasallam, hatta aslamu, ha ɓe jaɓi Allah. Fa haula'i sabiquna lil islami. Ɓe ɗo ngadi e l'islam bi irsadi Abi Bakr radiyallahu anhu. Ɓe ɗo ngadi jaɓde Allah e aduna o pop. Caggal Seydina Abubakar jaɓde Allah, ɓe ndewi hen. To bannge rewɓe, adi jaɓde Allah ko yumma Khadijatu. To bannge cukalon, adi jaɓde Allah ko Seydina Aliyu. To bannge mawɓe, adi jaɓde ko Seydina Abubakar. Radiyallahu anhum ajma'in. Kam fof yo weli Allah walna. Allahu akbar. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴa. Ilayya marji'ukum, ko e am woni, summa ilayya marji'ukum, ko fewde am woni ruttorde mon, fa unabbi'ukum, mi haalana on, bima kuntum, ko laati on, ta'maluna, oɗon golla, mi yoɓa on. Ya bunayya, ɓingelam, innaha, so tawi jikku bonɗo, in taku mithqalu, so tawi golle bonɗe, so tawi laatima, mithqala habbatin, fodde abbere, min khardalin, e nengu. Fa takun fi sakhratin, woni e hayre mawnde, mawnde, mawnde. Aw fi samawati, walla woni asamanuji. Aw fil ardi, walla suuɗima e leydi. Ya'ti biha Allahu, ma Allah addu ɗum. Nde wonno ko ɓiɗɗo o namdinomo. Ɓiɗɗo o wimo, "Baaba, so mi golli bonande, haysu la yarani ahadun, mi heɓi e nder suudu, mi uddi pallanteje, mi uddi suudu, mi golli ko boni toon, kayfa ya'lamu Allahu, holno Allah andirta ɗum?" Ɓinngel ngel namdimo. Fa qala lahu tilkal maqalatu, kanko waaji o, o jaabi ɓinngel ngel. O wi, "Sa golli bonande fodde gabbel nengu e famɗude, Bonannde nde woni e asamaan, walla woni e leydi suuɗiima heen, walla woni e haayre mawnde, mawnde, mawnde. Ñande yawmal qiyamati ma Allah addu ko ngollunoɗaa ko kasbireɗaa ɗum. Allah alaa ko suuɗoto ɗum. Inna Allaha, Allah, latifun, ene newani yaltinde ɗum. Khabirun, kumpitiiɗo to woni. Ya bunayya, ɓinngel am, aqimi salata, ñiiɓ e juulde, wa amur bil ma'rufi, yamirat ko moƴƴi, wanha anil munkari, haɗat ko boni, wasbir, muñ, ala ma asabaka, kala ko hemma e kaɗgol ko boni. Sa haɗi ko boni, kala ko hemma heen, muñ. Sa woppi ko boni, kala ko hanma heen, kala ko hemma heen, muñ. Sa haɗi, sa yamiri ko moƴƴi, kala ko hemma heen, muñ. Woto wi, woy sa yo mboɗo yamira ko boni eɓe piyami, walla woy sa yo mboɗo haɗa ko boni eɓe piyami. Woto wi noon. Ɗum ka hay huunde, ko balla puy. Wasbir ala ma asabaka. Inna zalika, ɗum ɗo ko haala, min azmil umuri, koye pelliti ɗum fiya kuuji. Wala tusa'ir, woto ooñ, khaddaka, kooɓal ma, linnasi, wonande yimɓe. Woto mawnikino. Wala tamshi fil ardi, hoto yahar e leydi he marahan aɗa ñaaƴa. Inna Allaha, Allah, la yuhibbu, o yiɗa, kulla mukhtalin, kala mo ene ñaaƴa, fakhurin, basoto yimɓe ko dañi. Allah yiɗa on. Waqsid fi mashyika, hakindin masalan yaadu ma. Hoto dog doole, hoto heño haa ɓurta, kono o wi heñaare ɓurtune itta neɗɗaagu. Hoto waɗ noon. Hoto ñaaƴ kadi, hoto waɗ noon. Hakkunde ñaaƴde e heñaade tan nduɓa. Waghdud, lesɗin, min sawtika, sawtu ma. Saɗa haala haaldu seesa. Inna ankaral aswaati, ɓuri bonde sawtuuji pop, la sawtul hamiri, ko sawtu mbabba. Arwande nde ko kaacaali, wattande nde ko kaacaali. Alam taraw, mbele ɓe ngannda, walla mbele on ngannda, anna Allaha, Allah, sakhkhara lakum, Allah eeltani on, ma fi samawati, ko wone asamaani, ko wayno naange en, lewru en, koode en, Allah waɗiri ɗum ko haa naftoroɗon. Wa ma fil ardi, Allah eeltani on ko woni e leydi, gila e ɓesnooje e caalli e daabeeje, Allah wi ɗum ɗo fof ko haa naftoroɗon. Wa asbagha, Allah timmini, alaykum, e mon, ni'amahu, neemaaji makko, zahiratan, ko feeñi ko, Allah feññinani on neemaaji mum mbaadiiji jooɗɗi, fonndude terɗe mon, wa baɗinatan, nder mon, Allah moƴƴini toon. Wa minan naasi, ene heefereɓe noon, man yujadilu, mo ene weñondire, fillahi, to Allah to, bi ghayri ilmin, tawa gandal ala, wala hudan, peewal ala, wala kitabin munirin, deftere nuɗɗunde ala, ne ene tugno ko ene haala ko wela tan. Wa idha qila lahum, so ɓe mbiyanaama, ittabi'u, ndewe, ma anzala Allahu, ko Allah jippini, qalu, ɓe mbiya, bal, ɗaccu kay, nattabi'u, minen kay emin ndewata, ma wajadna alayhi, ko ko min tawe mum, aba'ana, baabiraaɓe men. Qala ta'ala, Allah wi, on ndewat ɗum, walaw kana shaytanu, hay so laatima seyɗaani, yad'uhum, ene nodda ɓe, ila azabi sa'iri, fewde e lepte jeyngol. On pota rewde ɗum. So tawi bamma waɗata ko boni kay, a ñemtinta ɗum. Bamma ko naalanke, ngara ane ngona naalanke. Bamma ko so wiyama kala ko neɗɗo tawri bamum yowal kay, on ko tawata bamma kay yiɗa waɗde ɗum. Bamma ko jarowo sangara ne ya yar. Ala, ɗum ko puyɗo. Tawata ko bamma ne waɗa ko moƴƴi, mbaɗa. Kono baaba ne waɗa ko boni, waɗa. Ala. Ɗum ɗoftaade bamum kay wona noon mbiyeɗa. Mbiyeɗa ko ya ɗofto bamma e geɗe ko moƴƴi. Eyyi, so waɗi ko moƴƴi ɗofto. So waɗi ko boni kam woppu. Ah, nga hoto waɗ ɗum. Sadaqallahu al-azim. Fatiha, salatul Fatihi.